fof do ñaafami kongol he ketten caggal sabu to podden nangude do en nangata do ko ron poda nangude tan nangaten hande en baldo leñol ko kanel naaji komi kanel naaji min ko cerol woni baba wala gala babam nan ton ha hande babam uba koy kanel e kanareje wadde hande mini forage uji no fori mini forage uji o docteur Abdoulaye Diallo wari ton mimi andama ko do min ko parno garam ana ko te ko parno garam sabo wadi ko ministre wadani o wadi ko DG wadani o wadi ko président wadani kadi en jiane makko tas ko tasta he makko en jiane kadi ko podden darar tan enen ƴetta o bi moƴƴo dimo juddo leñol mum tan mbiyen enen gakkina mo ala gakkinani jiddu ngartiren kay ngartiren hakkilaji men lejji fooji haayde leñol men gol lejji fo puusi haayde leñol men gol ko hadi puusde leñol men gol ko haasi dagal ngal e wasa nangondirde ngal way sa yo kaari dañimi dañani way sa yo kaari woni mi wonani way sa yo kaari wadi mi wadani wowi kay ko mbarmi pullo kono ko mbarmi gurel fulbe fof leñol fof no woruno jiyon tan neddo mo nganuda on ganda no jibinira on ganda no dañiri jawdi mum en ummi en dari tan ngar wallude leñol poran enen fof leñol dogde wonde ciagal mum ballen dum daran den dum kono enen jore enen kuure dum enen jore en biidum ko boni enen jore en jeewo ko boni ko kaalen mum kadi ala hay tas gon pour tasne dum doké Fatmata Ndiaye cœur way des cœurs pour Fatmata Ndiaye acha dijatu ha me wari ham pulago ha me wari kam o gorko darnido pulago ala mo gonda jogi darnido ha me wari kam pulago hande fonno darade hande wona bouclier o gorko darano dum ñaajino dum saajino dum darto hande wi bonno dum ha me wari kam pulago hande j'ai la cœur meurtri dijatu aran ko tay o do docteur dal hokko maden dendu xoto jahanden mu no ligoro jodi makko enen gandi wallahi dañe jawdi makko enen gandi no wadi haw dañe jawdi makko enen gandi nganda hande mbiyen enen daro tan darido tan darani leñol wi min jidmi ko leñol hal purar goto jasdo burne ham leñol no woruno gonga ti tortodo leñol mbiyon tan on gummo tan on gubba nema mum wala on gummo tan on monna mum to ko monna tan dum ko Allah foto ngando don paydum wana dalilu wana ko jidon wana ko nandon ade dijju ha me wari kam hande e odo pulago dum adden en jaata dum non jinnomi haalde min non mi andama kono ko wade der kanele kanareje ko woni titorgalam min hakkunde wode bere nem ko wode bere naaj bam ko kanel naaj ko jima wade kanel ko e ko jime darde makko ko mbodo mi ciagal makko ha ko kala ko tekki mbado rondo ha yeso non ko lawul ko mi bortuno do wutto mbada baari kahe fof ko mi ummi himata so ummi ma non ande marudi tigi ummi tabuno mi wona keccete mo wona bolde puuli barke rasulullah bida ka bortuno do wutto ko jona borritima mi borritima wutto so ummi ma hadi mande marudi ummi kono odo en jawata ko gakkinimo en jawata ko tasnimo en jawata ko bonno jiddo wawde arde wona ciagal makko daranoma bismillah ma tafaddal arbiya ar mo wawa lahar kono hay ben ñom gonda jab ko wonno wonta wottu gasi abana gasi wi cer digi do ara neddo en poden ngadude ko neddo men poden ko nangude ni neddo men poden ko titorade neddo men poden ko daranade neddo men para accude neddo men wade ni ko sabab ono do quoi dalilu mum holko won dalilo hasdagal ko woni dalilo tapote hasdagal tapote lay ko woni dalilo min ala ko buri musdem sona odo jom waare gardo tan haala keccum tan bone puyde mum o yafnima jom waaro yafnima so yafma farana yafnaade mo sinno ko mi wonam nawma lawol an bamum docteur Diallo wawi bamma docteur Diallo hay bium wawma ko docteur Diallo wari do ho ma wur ha maya jettan jaari ni wa wadi dum mbiyaara umara gakkimo gakkay ko sababu holi dalilu hoto fowa koy men non yeppulo ci pako sam mum sa yiran sen dañi tan kalante leñol tan ena wade ni tan jamru torono koy men yeppulo tan ci pako sam en woni ben daray mina may godde fof en woni ben daray sen dar nom dum wonta sen dari nom en dari min cengini mo dum wonata ko sababu holi sababu mum hol dalilu mum ko ƴetturo ko jawdi jarandi ko liggani do neddo yiyani ko bordo neddo ko hay so leddi ma temdere rebo on s'en fout c'est sa vie privée ko o jogi ko darato
kala debbo juddu tan ɗomo nanna hen ha wela mi ala ko gonga yidi ko gorko de debbo guddiɗo wuddemo fo nanna ha wela ha o nana et après la vie continue wallahi ko du fichier en fait ko woni problème o mi anda holko fo min jirmi andude ko jirmi ko ɓe mbiyam ko docteur Diallo waɗi min ko ɗum jirmi andude ay dara waɗani sona docteur nana safra yimɓe kadi aussi nana yiɗi fuurankoɓe ene yiɗi aussi fuurankoɓe ɓamto goto kala neɗɗo mo gandanɗa hoore ma aussi joguiɗo wawa wadde fodde e nder nokku mum ene woni ɗo fuuranko won nden ɗo haɓere wotere o darima ɗo ñande o wi wonde farba ngom wona lawol ko farba ngom ene waɗe e nder dumbirdu ko ɓuuri yawde yaccade ɓe gacci joomum walla ɓe kalaniɓe joomum ko waɗi c'est ça neɗɗo mo gandanɗa ma bio o noon goyto ɗiɗon goyto ani bandiraɓe musidɓe on mbawa haalde mum ko gandanɗa ma ko moƴƴi walla ko fewi on mbawa ƴewde ko waɗata ko pour mbawon feññinde ɗum mais uniquement ko pour tan yidde bonnande neɗɗo onon so tawi wonde par exemple on mbi heddiɓe ɓe gona yimɓe mon gona yimɓe hono on ɓe yimɓe koye Djidou min ko kere gotel min mi añana ɗenayi docteur Diallo de so waɗi ko forani wadde en ganani dow makko kono mbimi ko ɗo joni ha handa jabba himɓe de ɗo joni holko waɗi min ko ɗum jirmi andude haydara waɗay Djidou yonti noon daroɗen cirminoɗe yonti daroɗen cirminoɗen yonti nanguel leñol men donti daroɗen ɓe ganduɗa woni karanteji leñol men yonti en mbasen jabde kala ɗen daroɗen cirminoɗen mbasen jabde tan neɗɗo ummo tan wiyene gakkina neɗɗo men ala haalno mo ganduɗa walli ko leñol ko titorgal leñol ko parnorgal leñol wiyani waɗani sona wallude leñol wiye woy sa yo enen noon sen jaɓi tan docteur Diallo ne yaɓɓe walla ne waɗe he gueɗe won gandu enen pulagom seɗen mbawi ham jehen mbartoyɗen walla ƴeewen ko mbaɗɗen Allah jarama on a jarama ay goto jabata no Farmata Ndiaye mi yiiɗa jahade kuk micro ma o tan mi yiiɗa jahade o woni Fatimata Ndiaye Fouta Tampi bandiraɓe musidɓe hay sino so tawi wonde o heɓani ko yinno ko konngol ngol ɗon tan eɗen poti wadde mo récompensé Fouta Tampi o ɗum hay sino wonde kanko hay sino wontino wonde ko intérêt makko tan mais konngol Fouta Tampi ngol tan ça veut dire beaucoup de choses e ko heddi ko noon gueɗal gongal ɗimmal ngal ko hono ni woni ko yiɗa ne tawno hoto gaccen ha ɓundu hora mbiyen eɗen gasen ɓulli so tawi neɗɗo yi ɓoccode ene foti yiide ɓoccode nani sa yi neɗɗo mo gandanɗa hoore ma aussi ene waɗa walla ene golla woto won haaside makko Alpha mo janggani vraiment réseau ma o ene fonno moƴƴude ha gara ɗo joni par ce que aɗa sohla ɗo hen den ɗum woni haala ka joni noon ay goto suusa wiide wonde jango ko reedu ɗo ɗum woni haala ka woni probléme o ko neɗɗo yiyata tan añma daro en haalma nden wonno ko mi yiɗa gona mi yiɗa daña kono mi yiɗa tina kono hande ko mi yiɗa gona mi yiɗa daña jinmi ko tina Djidou sa darima mbiya neɗɗo wonata ɗo mi daro wima fari force yumum hay goto jeeya leñol bamum hay goto jeeya leñol en parani jabde umme tan wiyene gaccine tan daɗen eɗen jooɗo eɗen jeeɓa hol sababu an oɗo directement poɗɗa wadde a foti no wadde mo guila ko ɓooy wona hande ala goto yiɗi neɗɗo wawa neɗɗo mum mi jaɓata ɗamen gaccine kañum bonni aduno directeur jam ɗi kañum bonni aduno kañi tagui yimɓeɓe wadde ɗo remon ceerno Alassane Ba bisimilla eyyi Djidou mi sallima no feewi mi salmini kadi docteur Diallo mi salmini kadi dendagal kadi gonɗo directement l'AFP ko weltanade on no feewi kadi mission kadi wetti aussi debbo kadi oɗo ko haali woni Fouta Tampi woni Fatimata Ndiaye o haali haala mawko no feewi bandira mbaɗe tapoté live o 2 heures pour Fouta Tampi vas-y ko Alassane Bamba depuis Medina Gounass Sénégal Alassane Bamba bisimilla il est temps hande aduna hande yonti hande mbaɗa hande révolutionné saabu docteur Diallo ko neɗɗo joguiɗo mission jogui kadi vraiment kadi projet